bila ko nanga on tigi wana tranquille donc on tigi hayal to gongol wana facile surtout kad on tigi no mari bobo bobo ne ba loko bit lebitati donc non kadi wana facile et tout donc voilà hala hino satti no satti ha on tigi wata bouge jindi dude e de ande do kadi donc ala on tigi no stopi dum fota no stopi activité di moni no jodi e no habiti ala neona no yidira bende ji benangu be jam yene wona be libira be araybe ibe sagu sendo be wuri be habi selli yarama on jarama awa myanin tinay ko madame Aïssatou BAH woni ko makite don ko no woni sonna monsieur Billo BAH ka FNDC sinami fayu ko no woni re ko myon sonna makko ok hare me weltini kon ko jabu don ko yentindu ka kompital hare hande hebi balde temedere gila modimum Billo BAH ka nyuma e foni kemenge woni ko hatta ko honno wudir don e derde balde temedere do e baw modimum dun do hare wurgol baw makko hayno satti ha ino sattani lano sattani fa ben sattani fami on fo bay depuis ko benanga donc hande bala ben ko nanga ko adiko nangibe ko membre force spéciale et gendarme ali nangibe donc depuis ko nanga don hande ha jon men anda honto o woniri no humpita ki fi makko donc men anda hon wadir e cielal donc ay donc kan satti kadi no satti ha donc kadi on tigi be fay be on tigi kan wondi kadi bobo mo hebudo ne baldo 3 mois hare wela fi donc fa ben kadi chaque fois be landoto be poser question be na honto babbe mabbe parce que nebi balde teme del dum non nebi non on a 3 jours ma 4 jours ma 1 mois donc dum non ne banibe parce que ha jon be yewtali e téléphone be yidali wala l'appel vidéo donc kambe kadi haray hay su woda ko be wola na ko na kambe ka jon be no wodi ko be mijoto hay no wodi ko be dutata ton parce que wawonde dum don c'est qu'il y a quelque chose c'est vrai que nous wadi hajo bala yotude kono fa be gonti famintabe parce que hala hino satti wala ngol fa be mbabe mabbe hino nanga e be nango mbabe mabbe hino nanga hino mutina e dun kadi ko wadi dun ko lambe ben parce que onti wada be wata famu dun mun kadi famo tako wonde nyan fi rassure gol be fi fano duti gol ko be ani kon onti ketta telephone non nodda numéro baye mabbe on inna noddi baye mabbe donc fe yali et puis kadi minna be kadi c'est parce que fin doni baye mabbe hino voyager oui bon voyager fi golle den wadi voyage bon voyage d'affaires fi golle den donc wonto ni donc on tu atam no dude c'est parce que ay kadi réseau kadi ala donc ara no satti sela donc voilà ko dun non ara we la fi voilà no satti we la fi la gol hino satti wonde on tigino do haysino ani wawata holde ande mundon sabu fabbe so wata holde sabu wonde ande mundon sabu fabbe wonti wonde ronkay danade wonde ala ko wonti mijota ko wonti ala ko mijota ke kono ara plein de questions ara wonde goddi bonton ara ko sa réponse ndo hay no satti ha bay dun do on kadi o fait ko autorité on ko kambe woni sabu o vi amen difficile o satande satinde amen do c'est parce que ko kambe mutini modi amen e hore toñe donc be jodi hebe fanki fusbala ko woni wolde fimu donc hala dun non kadi hino dum anni hay no satti ha ok mi anda ko honno wondironge pay koy wano fi ka jande mabbe ha hewdi ka nyamete kono ni woni ko fejjirde ka be ngure nini on alhamdulillah me be hino walditade hino gore makko be donc hino fami on fo hino walditade donc alhamdulillah kono alhamdulillah on tigi ne alhamdulillah alhamdulillah ko kali bo be la fi me bo on tigi no tori Allah la fe ino ndo e jam yere amina nini onon personnellement ko honno won don gérer gol situation on harana hay fi pay koy e fi hore mo ono ko onu nini andito ton ko fewti fi modi mon katata no wawi won wallintinde fondo seda ko wa tambe wallintinde ko si baye tun on tigino tanjini himo wure ko non on tun on tigino tanjini himo wure kono hay dun kadi be ndande walta ko parce que on tigi anda ko honno be jogi tori beton stay be lette de stay be ko honno do bay don andi ono be autorité be mo lati nangi goddo konno be so ngirta on tigi donc hala yi hino satti on tigi be ndande walta tun stade on tigi no andi on tigi no wuri kono buri dun don hala be ndande ala ko walo don ha
bare on tigi anda ko honno bona lettirede ton stay be lettede stay hibe hebude ko be nyama tay ko honno buuri ton donc haray erdum non haray wana facile haray wala fi. Okay, mi anda si tawi be ko yeso mon wonno ko be henya e joge dun non harina yeso an parce que armin ko ko hilan ko sodo koko sudu umar silla fon ke menge ko tombe nangimbe ko ton hari beton ko tombe nanga bay ko tombe nanga bay dun hay so nanga mako mingira mako no dimmi wolni lan fimo. Okay, on holli ko membre be ka force spéciale e ka gendarmerie sinami fayu mi andaste hon hebi kumpite gila be nanga ko honto be naba madun ko honno be nangira bilabe nanga pratiquement me hebali information haifus information haifus honto be woni kono ko ado andi kono ko travel be tawno be nyande be nang nyande be nanga e o 3e jongomo be nanguno unité de Mohamed Cissé donc ko ko travers mako be andi ko honno be nangira ko honto ha honto be ko honno be jogi torno to be ton ko honno be onno be litirde donc ko travers on don men andi tan ini ko o travers non men fami exactement ko honno fejiri kon ha jon ko me woni do me humpondirale mabbe me yewti dali donc men anda honno be wayiri ha jon. Okay, nini ko no mardon ko fewti no lamu lagine ngun justice on ha hewti e jamaaji gine din bayti maden andi tipiro mabbe hari ko tipiro jama lagine fu non ko non bay onno ko mata wolande autorité on e justice on ko benne ko be wadu fere be akitrabe jamo yede be akitube bay hibe nangi be ton hore tonye hibe suudi be ton hore tonye et puis hibe jodi be fo be hibe fanki be fo hibe fanki fus bala wadde fi no akitrabe donc min ta kadi fi jama on be weltani be parce que dubila be nanga be jodaki be dumanaki fo hino wakili donc be no wakilade wakilade ber ko wawi parce que manifestation yo no wadde extérieur donc ay ga kadi be no wakilade mobilisade fi mum donc fi dar gon bakitire mo no bakitire e jam ara hibe sagu mabbe donc am le weltani fo ara kadi ko burtu wakilagol fi yo be akite e jam mo jere bay ronti no yardo do ni autorité on e autorité on e justice on fo hino de fo se bala wolde fi mo hibe fanki bude c'est comme si fo swada don ko rekko dun non ka non buri hulbinde non ka buri hulbinde kadi don ko rekko fi dun non hulbini hino anini ay ko male be akitabe parce que bintu tabe nangugol tontum donc il faut be akitabe be anda be ko be nangi don hino mari famille no mari faybe donc fa be hino haccon dinni wondugol e mawbe mum ben y compris babe mabbe donc be selube menen kadi be goldi menen besoinier modi amen fi onno dans notre vie donc et fi kad education fa ben donc il faut vraiment qu'il soit là comme betaw be wona bende binde amen binde famille din fo donc alay ko don non. Ok, mi andani ni kadi ko noni e impact mutugol mabbe ngol ho yewti fi ka be ngure ton mi andaka stay dum bonna ngolle dun taw nyang onno bon golle ne ngondi bonnay golle bonnay golle parce que bila ko nanga on tigi wona tranquille donc on tigi hayal to gongol wona facile surtout kad on tigi no mari bobo ne ballo ko bit lebitati donc non kadi wona facile et tout donc voilà haray hino satti no satti ha on tigi wata bouge jindi dude e de ande do kadi donc ala on tigi no stopi dum fo taw no stopi activité di mondi no jodi e no habiti ala neona no yilira bende ji benangu be jam e neona be libira be haray be sagu sen do be wuri be habi selli fa deja on tigi nandi be wuri fo tanjini no holi onon go honno yiru don dum nangirugol ni yimbe dejja don ko hore ko dum managol tun ko sonjugol tun jama ko hollugo tun bay kanyu no hino lami donc no hi onti be way wadde ko be faala ko ay bay wadde ko be faala yalta dum non kadi donc hore ko dum non et puis dum non kadi non hore c'est pas normal parce que onti wata nangol goddo motina mo hore toñe jodo fanka non c'est comme si hara himbe be hara hino satti ko onti no wolo ta ko faama la ko onti wawata famirde dum non parce que dum non onti wata expliquer de on tigi nanga goddo mutina goddo hore toñe jodo fanka bude hala wolta fi mo c'est ko ino hulbini c'est ko bay ko kambe donc ino hulbini c'est comme si c'est la loi du plus fort quoi en fait
donc bad ko be fala donc himbe ko bisel bala ko be fala donc hay ko non be falte. Okay. Hande mi anda mawbe kanyum Monsieur Billo BAH ha hewti e bandirabe mabbe ma kutra mabbe mi mabbe kono be fewndori kambe kadi ko fewdi findu muradu. Ya halay fo hino mari ande wotre den halay no satti di parti ji din no satti di côté ji din fo no satani beton kambe kadi. Fo hino ay fo hino ani be kadi mo mari kadi biro makko kano don. Tu non andi hakuna nene biddo ala wela ona ona facile donc ala du non you know yulmi ha no yulmi mo yano. Okay. Mi anda non gilabe hatta kun woni ko wadu don fi wawgol humpitugol andugol jurol mabbe to me wano you know me import bay mom ko len mamani dum ba me importan mo plainte France to. Donc mais important mo plainte voilà mais dun non on kadi voilà mais wi no kadi lettre mais adressi e président France on Emmanuel Macron donc voilà mais nodi men uman no kadi hono mais nodi ti no kadi au cour pénal international on kadi donc dun non fo mais uman no mais rew no dun non fo. OK. Awa si tawi no wodi ko falete do beedu tude haramen andita de landa gollon ko sago si tawi ala hare ko no men anditi landa gollo. E dun do ko mi betata don halay mi do weltani jama on mi do weltani jama on fo parce que kabe hino wakilade ko woniri himbe be no wadde manifestation yidi no riposte donc fi on fo ko fi dal gol no be humpitorobe no neona be akitira be jamo je donc halay do weltani bare ko ni ko kadi be fo kadi ko himbe fo kadi burtu kadi wakila gol ko burtu wakila gol neona si no alla neona no be akitira jamo je halay be ande sako mabbe. Alla wona ngem ballo. Allahumma amina amina. Awale on jara. Da mai se to bare e kumpital welta ne ki onani. Bon courage. Awana no. Aw merci, abarka boy.